Seydina Muhammad, caggal juulde e Nelaaɗo Muhammad, ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Caggal nde faaɗen e jonnde aadi, jonnde weltaare, jonnde pulaagu e bambaɗo. Homo jooɗii jonnde nde, homo joonanaa jonnde nde. Hoto jonnde joonaa, holi banndiraaɓe tawtoraaɓe jonnde nde, min jooɗii jonnde nde. Holi hitaande min jooɗii jonnde nde, holi no kadi mo min jooɗii jonnde nde. Holi o pullo kaanɗo mo bonnaani pulaagu ƴeewteteeɗo nde jonnde. Ina jooɗii hannde ne yeewta jonnde jooɗaande nde. To bannge kolli nan toon ɗi ko min Ba Geele Danngaare, miñam Ba Demba Danngaar. Guitar mo nan toon o miñam en Ba Huseyni Demba Jaañ. Mawni amen, sehil amen, jaadiiɗo amen. Ki Kaalidu Hammadi. Minen ɓe tawɗa hannde, minen jeewta gorko e jaalal, Misa Moodi Aali, geɗal bonaani, jikku ɓawlaani, yeeso alaa ñama kala jeeya ñaagoto. Jam e taƴiri, jam e jam yalla waala. On woni Ba Abou Alpha Kayel. Jooɗiiɗo leydi France, hannde min jooɗo ga e leydi Mauritanie. Min pewno o katen min neldu ma ɗum wona si wayno rakkoto sabu Joomiraaɗo subhanahu wa taala o tagaani ko foti. Ça va? Ça va? Ɗo kaset o ñande le 11, deuxième mois, l'an 2012. Ɗo e capitale Mauritanie. E galle gorko pullo kaanɗo o bonnaani pulaagu o Jallo Samba El Toobal. E tawtoreede kaset o joom suudu muɗum Billal Birama Jiñere Bengo Sisaki Gaay. Jallo mo woni Samba. Jallo Billo Samba. E jooni e tawtora kaset o ina haani tawtoreede mo jonde jooɗaade. A yii aduna ko jiiɗa ko e ñalaande tan. Wuurde bonaani, maayde bonaani, boni tan e aduna ko waasata. E ko wuuri jinaa ko maayi majji. A ɓuraa kam min ɓuraama o, ka ɓuri o to ɓuri mbaya Allah heɓotooɗo worɓe kawri ko ɓurdat. So a yii worɓe poti wallahi ɓe kawri ko e weeɗuuji kamɓe. Si Kaalidu Hammadi jooni saatu 4 heures kalduɗa e gorko pullo kaanɗo o bonnaani pulaagu o, Ba Abou Alpha Kayel. Si Ba Geele Danngaar mbimomi naam 20,000 ndokkanaami si Kaalidu Hammadi. 20,000 mbuuɗu e jonde jooɗaande. Wonde bele heɓe gañe waate ñaaƴe ñaaƴe bonaani sikku ɓawlaani yeeso Dia Hamadou Mbaare. O wima 20,000 cooda ataaya. Kono ko jiiɗa ko e meeɗi, haari alaa e muɗum. Ay Ba Abou Alpha Kayel ñaama noon wiyetaake bisimillahi. Nde tawnoo yidde wonde e fodde wonde e haande wonde fof wallahi ko wonde ɓuri. Aɗa woni huɗo aɗa woodi huɗa bonnaani gonɗa ko dimo nafo naflo aɗa wonatino mbawɗo makko Allah subhanahu wa taala. Wonko pullo o bonnaani, debbo bonnaani, ooro bonnaani renndo. Ko ban tagataaɓe so ladde naatama e wadde ko to ɓe saare nde naatama albarka. Bisimilla ma si Kaalidu Hammadi, ƴeewten gorko pullo o. So pullo ana haani yeewteede, pullo ana tawi yeewteede. Jam Allah nani haala Bamba Jammo. Wiyatmi Bamba Jammo. Bisimilla ma si. Jam Allah nani. Hannde noon, mami yeewte, yeewte ɗe mi woowa yeewtude pulaagu. Mi kaali ma ko haali, ballaaji ɗi ne keewi, kono hannde mami yeewte jeewte ɗe mi woowa yeewtude pulaagu. Ko Joomiraaɗo subhanahu wa taala jaɓi ba. Wallahi. Ba, ba ko bakkiliiɗo e Laamɗo subhanahu wa taala, bambuɗo koyɗumaani, bambuɗo ko jibini, bambuɗo ko jibinaani. Ba. Cewngel yaɓa jaaruuje naaɗo. Ba. Yaama Pullo Ba. A nani golle ɗi? E haalaaji ɗi wonaa jinneeji, wonaa maleykaaji, koko neɗɗo waɗi tan min kaalata, ko yimɓe no yimɓe. Ba. Wallahi. Jappeeri jooni, jappeeri aɗa woodi e ɓural gila hanki taw hannde araani. Ɗum wonaa haala Kaalidu Maabo de, nde woni gelooɗi ndi, gelooɗi aɗa e gelooɗi. Nde wayli wonde otooji aɗa e otooji, nde wayli wonde motooji aɗa e motooji, nde wonde avion ŋaaji aɗa e avion ŋaaji. Ɗum wonaa haala Kaalidu Maabo, bari ngonɗa. Yaarataake Daaba Bamba alaa. Daaba Bamba. Yaama Ba. Ɗum waɗi ni jowaataade ma faare wayde ko kam dañi ine yeesu ma noon e heɓde ma sehilaaɓe ma. Ɓe njinndirɗa gila e nder leydi he haa naatinoyɗa leydi ndi gila hanki tawa hannde araani Ba. Pullo Ba, njetta Allah no feewi noon, sinno kosam en ndu yumma ne sippe, so alaa sara yoni, ma siwooji keewɗi kippen ɗo tamal suudu yumma ɗo gooto fof yo maɓɓe. Pullo Ba. Nan. So naange nge hartaama cabbi yamal. Paɗe tati ina cola ɗo damal galle bamma ɗo, paɗe tati ɗe ko oɗon ñawnda Ba. Ayi. Heen sago woto ina arda helaani. So neɗɗo yehiima ɗo damal galle bamma ɗo ne sakke he. Wonaa haala Kaalidu Maabo de. Sa yeddi ar Fuuta. Goonga. So neɗɗo ñaagiima on oɗon ndokka ɗum. Wonaa haala Kaalidu Maabo de. Aan jeejitoriiɗo ɗum ɓernde o, yaa Fuuta. Nokku wiyeteeɗo. So neɗɗo ñamliima ɗo, ɗon ñamla so juuti njaafo ɗo. Haa tigi sa yeddi ka haala, yaa Fuuta. Jappeeri ɗon, jappeeri, jappe wuro fiɗɗo e ladde mbaɗan ɗo, mbaɗan sabu kuuɓa jaɓaani ko tawi kuuɓa ngaññi ñalli waawi. Nan. Ayi, mawna tedduɗo mo haɗata o, jagan kaani, jagan ɗum ɓe jooɗoɗo, siɓɓuɗo korla juura saali faali daande fa Umar Alfa Kayel. So gorko pullo o heƴiima kase ɗo, teddinaama jannde jo o naati. Ko timmuno ko naflo, nano, nano, baawɗo bakkitiiɗo e Laamɗo subhanahu wa taala. Ay, min koraɗi njaruuji min mbiya ɗum l'an 2012, min nelduma ɗum fayi France, kettoroɗaa ɗum. Sabu Joomiraaɗo subhanahu wa taala o tagaani ko foti e yiɗde. Huunde fof e aduna ko yiɗi ardi mo yawi yiɗde ɗo yiɗaani walla ɗo yiɗaaka Baabu Alfa Kayel. Jalaalo Ba. Sabu min yiide e debbo Jalaalo kan ko haɗata o baaraamata Alfa Kayel. Jalaalo Ba. Debbo pullo mo wuro muɗum bonaani, ladde muɗum bonaani, pellel Biraama Jiinere ɓe ngawattitaake gaari. O debbo pullo min mbeɗo ɗum juuɗe no wiyetee 10e région Seyni Baabi. Bisimilla ma Ba Jeere Dangar to galle babam to 25000 da. Haani si Kaalidu Mamadou. E miña Ba Demba Dangaru, Ba Huseyni Demba Jaaji. Bisimilla ma to galle babam to. Mbarango ma ngaari ana toon. Dokkal maɗa tum nayi e nder nayi. O nde pullo jawɗo mo heege sewnaani. Mo yawaare suudu baaba tunnaani ƴamɓe sañuuji ƴamɓe ƴamɓe Yalla waala Ba Alasan Alfa Kayel. Gorko pullo duumotooɗo e galle baamum, duusoowo e galle baamum. Ko dimo nafoowo e wuro duumotooɗo e ladde dogaani ñallooɓe riiwaani ñaagotooɓe. Haa yewti Ba Matam Alfa Kayel jontaaɗo joom saha kaarankiri gonɗo e leydi e Ba Kanja Alfa Kayel. E Ba Wi Alfa Kayel, Ba Huray Alfa Kayel. E so keɗiima kase ɗo, wallahi ɓe teddiniraama jonde jogonaani nde Ba. Aduna ko jiiɗa ko e ñalaaɗe tan, kala e sahaa noon si Kaalidu Hammadi Reedu Fulɓe rimɓe raneeɓe, en jejjitaaɓe sañcotooɓe koye bijaaji moorto e balaa miinaaji. Ba Aysata Demba, jeewo moƴƴo malaaɗo gaaɓɗo wonaa jeewni joota, jeewo Ba Abu Alfa Kayel. E Keesala Bacca jontaaɗo joom saha kaarankiri gonɗo e leydi, o woni lembel muɗum. Ba Abu Alfa ɓe Reedu Fulɓe rimɓe raneeɓe so ɓe keɗiima kase ɗo, wallahi ɓe nganndi ɓe teddiniraama jonde nde. Ɗum woni 2008. Ene fuudaama samme. Gonga Allah. Wa Alasan Alfa Kayel o wertani min leese, wertani min jeese. Galle Baba. Ba Amadou Abdoul Kayel haɗa an ɗawani bonnani jikka Allah bonnani jikka ñama kala je ñagotoɓe Ba Hammou Demba Kayel. Ba Djiby Harouna Kayel docteur Waso jaatigi ɗanniɓe. Ha yoti Ba Abou Bamba haɗa an ɗawani bonnani jikka Allah janggaɗi ɗiɗi kaddaga. So Demba nani yiru baade Demba mbaɗi ɓuurani sakkiti ɗi yimɓe keɓani. Alpha ka ñande buudama samme ngel e jaynaɓe nayyi. Si kaali to Hammadi ɓe uddani kam manga ɗin cuɗoji caroji diwnoji ñaale dingoji dow men kaɓama kadi mbiyete nayyi. A yiɗi ɓural en ɗon barke muyne. Ñalande so debbo ñalande kalama joom ñalande na miijo ñalande mum ko ala ñalande na miijo yumma e baaba. Hay goto en honninani ɗaɗi, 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 ɗaɗi. Allah. Ayi. Ɗiɗo kayitaji noon ma en mbaddu en kembiri e waɗa so jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓi. Allah, nam. Suka joom yimɓe. Ɗum saabi min nanat hen haalaji goɗɗi ha heewa. Ayi. Waawetaake, ɓe waawetaake ɗo waali fof waawa banndum en. Nan. Jaalaaɗo aɗa wiyee ɓennduki ɓuuki ɓadiiki leydi. Nan. Foftini sammooɓe. Sumata ƴawooɓe ko waakaraawal jooniiɓe ba. Wiyaama Pullo Ba. Aɗa wiyee maayo manngo noon. So jawdi ɗi foti ɗo, ko ɓe njaha ɗo, ɗo e ma heewa, haa heewa, ngartira e galleeji yimɓe ñalla yarde. Dillinta e maayo heewa hay huunde, mbaɗa wona maayo manngo ko an haalaani on Pullo Ba. Wiyaama Ba. Ay Pullo Ba, aɗa wiyee ladde mawnde, so a finii subaka, udditan nayi ma e beyi ma e baali ma, ñalloya e ladde e barooɗe, ko foti ko ko toon ngoni. Geɗel fof ne ñalla toon gila subaka haa naange muta tawa yiyaani toon ko ɓe Pullo Ba. Aɗa wona ko woni ladde mawnde. Pullo Ba. An wiyetee ɓe gannde wonde nde reedu noon tampal ngal haa jidi ittata Pullo Ba ano e bannde en e sehilaaɓe ma, katten ma nani. Si Kalidou Hammadi so wayni noon jamɗe tati woni jamɗe jam ñalla waala. Ba Aliou Yero Cillel docteur Wasɓe Njaatigi ɗanniiɓe Dia Hamadou Baare. Ɓe sukaaɓe worɓe fulɓe rimɓe hannde ɓe ko yaadiiɓe ko tawdeteeɓe e Paris France. Goonga Allah. Nde tawnoo aduna ko jiiɗaa ko e ñalaande tan, wuurde bonaani, maayde bonaani, boni kene aduna ko waasi ka asore ɗum ɓuri tinaaka so maayi majji. Ba ko Alpha kay aduna noon ko jiiɗaa ko e nelal. Wallahi a nani haalooɓe min njooɗoto ɗum e jolle, jolle min njeerto e batuuji, batuuji. Nde tawnoo sahaa ma o bonaani. Ay ko ni woni wuurde noon ba kele danngal. Pullo Ba. Albarka cirooji, carooji, diwnooji, dinaale, jiwooji, so joomum en kaɓaama Ba Abou Alpha Kayel, galle Ba ma nokku biyeteeɗo Buudaama Samme. Gorko pullo o wayniima e leydi Mauritanie, naati leydi France, telefonaaji ɗi kuɓɓaani hakkunde amen, hitaande arde kala baakeele tanngaru, ɓe limantaama laabi nelɗatumaami kaaƴe ɗiɗi poti. Ɓe limantaama kadi laabi lokkatumaami nayi ɗiɗi poti. Kanko Ba Abou Alpha Kayel. Jaalal gisa mo jaali geɗal gorko pullo o bonaani jikku mawlaani yeeso janngaani ɗum ɗum gaddaaka. Jamɗe kadi woni jamɗe jam ñalla wala tawana ko tawana ko ɗum daani. 2011, 10e région Seydi Babi, 40 000 ouguiya nda. Mi nani Nouakchott tinta mbimi goonga. Min jotti ɗo e Nouakchott. Gorko pullo o noddi min téléphone 20 000, bisimilla maɗa e nder Nouakchott. Mi waynima e nder Nouakchott, gorko pullo o 30 000 ouguiya nda. Mi yettoyima to wiyetee Luggoyre leydi aynaaɓe nayi. Noddaami téléphone kay baageere Danngaaro min mbaɗan ma gasoil maaɗa. 30 000 ouguiya nda. Ene weeɓi a haala weeɓaani e golle makko Ba Abou Alpha Kayel. Hejjata e jamma gooto, hejjata e kaset 60, hejjata e yontere. Hejjata e lewru, heƴata e hitaande. En kaala huunde e dow ko ba. Jamɗe taƴoyi, jamɗe jam ñalla wala bonaani, ɗum ɓawlaani yeeso janngaani ɗum ɗo kata. Ba ko Alfa Kaye, en ñaan ko ɗum jamaaɗa, inchallah, min ɗum maɗa. Ɗum woni 2010, ñande meɗen liwi leydi aynaaɓe nayi. Jaawo Amadou Djiby Deme, ɗo min jamɗe taƴoori, jamɗe jam ñalla wala bonaani, ko ɓawlaani yeeso janngaani, ko ɗum ɓe kanta ko bonna tuyete beldi. Bonna tuyetele, bonnaani e ñande kala o. So Oumar Mamadou Oumar noddirteeɗo Oumar ke mbiyaani jamɗe taƴoori, jamɗe jam ñalla wala. Bonna tuyete Gabon. Bonnaani e ñande kala arɗo wi arnaade mo yimɓe ko yo ma mo ñande saare kay ha. Ya Samba Djiby Deme, ɗo ngel arɗo wi arnaade mo yimɓe ko no ma mo ñande saare kay na. Ya Djiby Samba Deme, ɗo ngel arɗo wi arnaade mo yimɓe ko no ma mo ñande saare kay na, dogaani ñalla ɓe yaani ñaamato. E Jallo Aali Mbaye ko to e Jalli Jeeri Jolli Waali Jammal Sama Laamu Demba Yero Jammal Barka ñande meɗen lewi leydi aynaaɓe nayi. Aduna e saha, Ba Abou Alfa Kahel saha ma o bonaani. Nde tawnoo yidde wonde, fodde wonde, haande wonde fof wonde ɓuri. Aɗa woni ɗum, aɗa woni ɗum, ɗa bonnaani, bonna. Ay ɗon min mbaɗi e place ma. En jotti gooto e Jalli Jeeri, Tiwal Liwaaji, Jammal Sama Laamu Demba Yero Jam. Mbaɗi e mbewla mbaaja, mbamma ko nelantaani, gorko fuuta mo dogaani, yallo ɓe liwaaji, yaaɓotooɓe Jallo Alasan Abdou. Albarka ñande meɗen e Daara Salaam leydi aynaaɓe nayi. Hitaande meɗen l'an 2012. Mi rokkiima nayiiji nayi. Mi rokkiima tatiiri nder nayi. Ene weeɓe haala weeɓaani e golle ɗum ko 2012. A yidde wonde e fodde wonde e haande wonde fof wallahi wonde ɓuri. A yii sa fondi ko fote ko fota wallahi ko ɓuri tikkat. Kono aduna no mbayino no kawrite ɗaɓɓaama e nana ko yiyaade ñaade. A yii suddiiɓe miña en ɓe, suddiiɓe mawna en ɓe. Min teddinira ɓe jonde jooɗaande nde. Ba Jeynaba arɗo Billal Birama Jini remɓe ngo saaka ngaari. E so Hajja Goral. Ya Aissata Kuwar Billal Birama Jini remɓe ngo saaka ngaari debbo pullo o teddinirama jonde jooɗaande nde. E Ba Faati Adama. A yii rewɓe fulɓe rimɓe tan ɓe teddinirama jonde jooɗaande nde. Miña tedduɗo mo haɗata o jamɗe taƴoyi jamɗe jam ñalla wala Ba Adama Alfa Kahel. Gorko cewɗo mo heege sewnaani mo yaari suudu baaba sunnaani gorko pullo mo dogaani ñallo ɓe riwaani ñaago taw ko gorko pullo min jeƴitta ɗum. Ɗum noon Jallo Saydi Samba mi yeƴitta ɗum. Bonnandu wiyetee Gabon. Bonnandu wiyetee Seyel leydi aynaaɓe nayi. Ɗo jiiduɓe Jallo Abdoulaye Samba. Jallo Yaya Samba, Jallo Salim Samba e Jallo Isaka Samba. Ɗeri ɓenda suɓe Samba e gata maani. Ba Hammadou Faali, noddirteeɗo Amadou Kumba, mi rokkiima tatiiri nder nayi ɓoggol 40. Ina weeɓi haala weeɓaani e golle arɗo wi arnaajo mo yimɓe koɗino o maamu ñande saare kayne ma. Ayo, Tija Ibra Umar Pullo Cewɗo mo heege sewnaani mo yaari suudu baaba tunnaani. Wonnantu wiyetee Ɓoggel Ceel. Wonnantu wiyetee Kay Timbe Jooro Samme Nayo bonnaani e ñande kala. Ay, Ba Abou Alfa Kay so kase ɗo immiima gaaya e Mauritanie he. So naato e Paris France, pulaagu gonɗo toon o, ɓii pullo beltooɗo e innde maaɗa e beltooɗo e bannda he, kala min mbeltiima jonde jooɗaande. E hannde toon Baringe Bago daande mo daande wutte muɗum jaggetaake o tawetee Bari Samba Demba Ru, pullo Bari. Nelgal ɗum nayi nder nayi, hitaande meɗen 2012, immaade nokku biyeteeɗo Gulel Sure, arde ɗo wiyetee Luggoyre. Aduna ko njiiɗaa ko e meeɗi tan haari alaa e mum. Haa yettii Gange Samba Hammadi, noddirteeɗo Samba Seynabu ɗo Korwa, so jaatigi danni en. Jallo Jawdi Yero Sanu gooto e Jalli Jeeri, so walli waaji jam, battama laama Demba Yero Jam. E gorko Baylo jontaaɗo o Silla Hamma Abu. A yii aduna ko njiiɗaa ko e meeɗi tan haari alaa e muɗum. Kaari meeɗi wiide ɗum, kaari meeɗi waɗde ɗum, kaari meeɗi jogaade ɗum, alaa ko haali ɗum, wonaa laamu Allah. Haa yettii Jallo Alasan Bangali Saydu e Jallo Umar Bangali Saydu, docteur Fass ɓe jaati mi ɗanni. Jallo Alasan Hammadi Bokar noddirteeɗo Buna Jamɗe, ɓe ɓuri jamɗe jam Yalla waalo. Ko Mamadou Yero Hammoy Dimo Dañde gonɗo Kaara Siri Jellu Ara Hamma Bubu Yaya Karim, gorko pullo mo dogaani yallo ɓe riiwaani ñaagotooɗo rokki heɓtaani ñammini tuunaani yalni waynaani waawi waawtaani. Haa yettii Ba Hamma Kille Dimana fof e wuro Luuto ɗo e ladde. Aduna ko meeɗi tan haari alaa e muɗum. Kaari meeɗi wiide ɗum, kaari meeɗi waɗde ɗum, kaari meeɗi jogaade ɗum, alaa ko ari ɗum, asama laamu Allah ko gonɗo Allah. A yii golle limata jammooje kala ko njiiɗaa ina heddii waɗde, ina heddii welde Joomiraaɗo subhanahu wa taala jaalaaɗo ba. Si kaaji to Hammadi, bisimilla ma. Wooda ko kaalɗaa e gorko jaalaaɗo kaanɗo o. Ɗo woni Mbagu Worgo. Caŋalaajo mo saɗaani kaake so Saydu Silli en. A yii ɗo noddi ko ñalaande wuurde bonaani, maayde bonaani, boni kadi aduna ko waasde sahaa. So neɗɗo wuritinaaka so maayi majji. Si Kaalidu Hammadi ariino e zamanuuji men, koɗen njaru, kaalen haala Buubu Arɗo Galo. Kaalen haala Umar Won so Donde e Mamudu e Malaaɗo. Fewji bonde fewjanaama, bonde ƴetti, bonde maraande waɗi jiifa. Jiifa yulata, bonde saamata, bonde maraande hannde jam heɓeede. Aɗa leli Banjakara. Wiya ɗum ko e huuli gaynaako baali bawɗi. Alhamdulillahi, hannde arte e zamanuuji meɗen ko cen golli men koɗen njaru. Kaalen ñaamgol ɗum e sukaaɓe worɓe fulɓe lummiraneeɓe, taw ko gite men ɗe njetti en njaaraani mi dañen. Sabu sa namnama ñaamgolluuje ɗe, si Kaalidu Hammadi, wallahi aɗa waawi yewtande ɗum pulaagu o. Ɗum ma ko belga, ha yottani ma ɗo wiyetee Guru Papa Caŋalaaji o heddii ɗo. Inchallah, sa namnama piyanɗe ɗe e ñaamgolluuje ɗe, wallahi aɗa waawi yewtande ɗum pulaagu o. Bisimilla ma si. Jaalaaɗo ɗum mbaɗi yo wasaani makko haade wayde ko kam dañeede no baamum to baabiraaɓe jananɓe sa hoɗanaama mbaggu makko ñaagel mbaɗi. Baabiraaɓe tanngaade ɗum yo ɓernde mum alaa pallanteeje, pallanteeje wonde arde fof ina rewa heen ne ɓenna. Yaama ba. Hoɗanaama ɗo kaanɗe mbaɗi. Jaalaaɗo ba. So balla o naati Farayse noon, yimɓe ma e sehilaaɓe ma. E batte en ɓe bakkata o tawoyde toon ɓe min calmini banndiraaɓe ɓe hono gooto gooto. Min calmini fof. E banndiraaɗo debbo o ɗon min jiidi nokku wiyetee Seydi Ba. Ayi. Nan. Jaalaaɗo ba. Ɗum ko aɗa anndi jawdi aduna ndi koni mari booli ndi wona saya booli dugguɗo o woppat, dubbanaaɗo o woppat. Hannde noon ma ko ma o sellaani. Nan. Aduna e heedi, heedi tan. Jaalaaɗo ba. Ɗum ko nafo, nafo, nano, nano, baawɗo bakke ɗum e Laamɗo subhanahu wa taala. Haɗataake, haɓata, haɓata, sirɗo, hatta ñama kala ke ñaagotooɓe. Kullam rokki, heɓtaani, ñammini, tun nan, jalni, waynaani, waato, waataani. Baabu Alfa Kayel, Pullo Albarka. Mbiɗo ne waawi o bonnaani, mbiɗo waawaa kadi bonnaani, bonni tan e aduna fof ne waawi o waawaa. Jaalaaɗo ba. So mor waɗi, mor, mor waɗi, gure calima, morle cakima e noppi, arabeeɓe joyi tan e ndimaagu jeegom tan e jokkollo. Ba Abou Alpha Kayre aɗa weli moolaade. Gorko pullo ɓiɗɗo o yeeso e caggal. Gorko pullo mo dogaani, dogdognaani, riiwaani, ñallooɓe sukaaɓe rewɓe saare. Jaalaama Ba. Nanɗo Ba Abou Alpha ko sika ko nayeejo alaa. So barke faɗi duuɓe tan ana leeli. Cukalel malagel wiyde ko moftaake ma, kono sa wuuri a dañat pene. Toujours noon, Diallo Oumar Yero, noddirteeɗo Demba Njoogu, ɗo torwaaki njaadi miɗen ni. Toroɗo mo torwaani mo muudo genndi waawa. Mbotaari mum nayi nana e galle baamuɗum nokku biyeteeɗo Kooli. Dokkal ɗum nayi e ɗum joyirde nayi ne weeɓi e haala weeɓaani e golle. O bonnaani e Paris France, bonnaani ga Afrique ga, bonnaani ñande kala jamɗe taƴi o jamɗe jam Yalla waawa. Saydu dogata, Saydu hulata. Aduna ko meeɗi tan haari alaa e muɗum. Kaari meeɗi wiide ɗum, kaari meeɗi waɗde ɗum. Kaari meeɗi jogaade ɗum alaa tan ɗum e kono alaa mo Allah ko wonta annduɗa. Ko ba, aan e yiɗɓe ma e sehilaaɓe ma e bannda en. Ko kase ɗo naati Paris France noon, Billal Birama Jinere Bengo Saka Ngaari, debbo pullo kaɗɗo bonnaani pulaagu o, Jallo Siro e Saydu Sambel, debbo pullo mo haɗata ɗawata bonnata, jikalla bonaani jikku janngaani muttuɓe kanta kam e salmini debbo pullo kaɗɗo. Anndi saɗa yewta yewtuɗi maani. Saɗa jamma jammuɗi maani. So moro waɗi, mor mor waɗi, gure cariima, morle caatiima e noppi fulɓe aarabeeɓe. Joyi njane ndimaagu, jeegom njane jokkollo. Ndimaagu lattiima jikkuɗo, worɓe naate funaama e fulɓe jeere sara moolo moolo jaambaaro. Ba. Aɗa weli mo alaade naatude ladde naati. Bisimilla ma si kaali to ammani yewtugol ko ɗum ɗo, gorko jala wona haani yewteede. Tan jaru. Ay, sa haɗanaama jaru, wallahi jaru o majjaani. Ƴeew, sa haɗanaama jaru, jaru o dudaani, sabu jaru noddi ko pulaaku, jaru noddi ko ndimaagu, ine tawee galle baama. Ba. Aan e yiɗɓe ma e sehilaaɓe ma e bannde en. Ɓii pullo keɗotooɗo innde maaɗa welto. E ɓii pullo keɗotooɗo bannde Allah welto kala ɓiɓɓe jam wonde jooɗaande. Aduna e ñalaande tan. Ay, so mi artii ɗo noon, Jaawo Siidi Aali Caan kon, Jaawo Muulaay Caan kon e Jaawo Demba Aali Caan kon, Jaawo Kulle Aali Caan kon. Ɓe mbiyi faara baññe ɓe mbaɗi meeje baaba ɗum no Samba Saare Tom. Woni ɗum ɗo kala haala wata bonnataani kala janngaani ɓe kala. Ɗum jiɗi men so kaali ɗo sewndo sirteeɗo kana. O taari ngaari e galle baamuɗum dokkal ñale ngaari weeɓe haala weeɓaani e golle. A yetti Ba Abdullahi Hammed Jangere, haɗa anndaani bonnaani kala janngaani muttuɓe kaddaka jammi kadi jammi jammi ñalawma. mi cigil waawa wonde mana ɗimo golle balle. Salal Sey Samba e Salal Tan Samba e Salmamɓe Samba. Ele heɓe ngal ƴeewa sey ñaage ñaage bonaji ko ɓawlaade e